Assalamu alaikum warahmatullah min calmina bandiraɓe teddum min garat dan demon kumpitere demgal pular taw gardindi mum ko Nisif jagor leydi Mauritanie kadnal faate cellal balli ɓe kolliri hanki e leydi men Mauritanie dañi yimɓe nogas e joyo wonduɓe corona ɗumɓe tato a ruttiɓe joni jagor leydi Mauritanie kadnal faate jotodiri caggal leydi ɓe kolliri eɓe gondi e fedde gotagoleɗen Afrique hay sinno ni ko heewi e feede jogonoɓe corona tendini gomi leydi Mauritanie kadi noon ko faate bangue hakkeji aade ɓe manti yaafede won yimɓe ko hunde wande fayirte ko ñagulo e ɗaɓɓale mabɓe jeeyo bisimilla moon no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Habry Demraɓi toon paccirali kumpital e ɗemgal Pulara laamu leydi Mauritanie Habry e ñalawma hanki o nogas e joyyi lewru ndu gonɗen ndu wondene rafi coronavirus wawi hebde yimɓe nogas e joyo hesɓe pul hanki tan wonno e nder waktuji nogas nayyi jawtuɗɗi e nder ɓeɗon noon yimɓe tato kadi duttima e jomum en kono ko hawni e ɓeɗo hen yimɓe nogas e joyo hen tato goni heɓɓe rafi o taw ko jokkodirɓe e ɓeɓe ganduɗa ko andaɓe ina gonduno e rafi o fodde nogas e ɗiɗo heddiɓeɓe foof manam kanum en ko raɓaɓe tawi kadi koye nder beddaji ɗi tan daaɓa e nder wuuro ngo hay goto anda daɓɗo ɗumen ko wiyte ko cas communautaire ɗum ɗo noon ko fayre mawde no fewi firti ko yimɓeɓe ene poti wattude hakkillaji ha joni rentade ƴewde kadi nde tawno corona nena soomi e nder nokkuji ɗi foof hande ina wayno wuuro lamorgo Nouakchott ngo leɗe hen kewɗe ina gondi hen guila tan Riyad ha to Toujounine ha 6ème 5ème Tevrak Zeina e leɗe goɗɗe e nder Nouakchott ene mbaɗi coronavirus ɗum no yimɓeɓe ene ñagane mbattata hakkille e gan sango mo ganduɗa ko kolaɗo gardiɗo kala ko fate cellal ɓalɗe jagorgal kadinaga fate cellal ɓalɗe biteɗo Sidoul Zahaf e kala kikiɗo mo jogui aadi jokkodirde e jandiyankoɓe gam firde e faccirde ko yewti e gonka corona e oɗo hen saaha o holiri kadi kono abboye capannayyi e nder ɓeɗo henne hay hen goto wondani e maale ɗe ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa ko faynude no fewi nde tawno ko ɓuuri hewde yimɓe wonduɓe e rafi o ha joni kanum en dafaka te haydara tinata e ɓalli muɗumen joni noon ko wonande heɓɓe e nder leydi men Mauritanie kamɓe foof koɓe temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e ɗiɗo wonduɓe rafi o so tawi ko selluɓe hemɓe ko sappo e joyo ruttiɓe jomum en ko jeenayo ɗum noon gardi leydi Mauritanie Mohamedoul Cheikh El Ghazouani o waɗino windande ko yawti ko famminde bandiraɓe wondene woni yimɓe jeenayo ceeda dañi jaam manam dañi afiya taw ko wondunoɓe rafi o kono kadi oɗo hen saaha waɗi yimɓe kadi ruttiɓe e jomum en ɗum ko ñalawma hanki o wonno ɗum ɗo noon oɗo hen saaha yimɓe ne ñaga tan ne mbattata hakkillaji e ɓeydade kadi rentade e ɗefta ɗoftade kadi peeje ƴetteteɗe ɗe e kala saaha oɗon gandi kadi laamu ngu ene daari kaadi darde yidde wadde ko wiyete ko couvre feu o couvre feu no foti wattede hakkille yimɓeɓe waɗira couvre feu tan ka yimɓeɓe ndecca ɗum noon so waktu o heedi yimɓeɓe ñaga so dañino dettucude boom ko adi couvre feu ne moƴƴi kono kadi so ɗum dañaka kam so waktu taƴaɗo heedi goto foof yo yacco yetto nokku muɗum wasa kadi felɓodirde dadiɓeɓe nde tawno ko sakkiti ko en ceedima golle kewɗe kantriɗe baɗɗe e oɗo hen sifa taw ko hakkude dadiɓeɓe ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ronkaɓe yo jotto e oɗo hen saaha ko wawi hen wonde foof yimɓeɓe ne ñaga nde ndeccata beele kiisal men enen forof e leydi Mauritanie ndi no mbiruɗen e gardidi kumpital hono jagol leydi Mauritanie kalfinal faate bangge gueɗe caggal leydi Mauritanie e ballodiral jagorgal ngal yaltini kayit kayit o noon ko sanga nde teskinte ñalawma nogas joyyi lewru me e kala hitande ko ñalawma dongre men afrique nde ɗum jeeyi sababu noon oɗo hen saaha wondene ko witte ko ñalawma afrique ɓe kolliri hen leydi Mauritanie jogui darde tinde nde foti darade hen te kadi ina darodi e fedde gotago leɗel afrique e kala peeje mum e eɓɓoje mum kono nawre yesso dongre nde kono ƴellita jaam e deyre kiisal hay sinndu ni ko gonga oɗo hen saaha guinolgol ke ɓurgol mawnude ngol fedde gotago leɗel afrique joguino ina wawi oɗo hen saaha taw telɓi tawi ala kadi ko telɓin ɗum so wona oɗo boros garɗo e aduna o biteɗo coronavirus so tawi ko fedde darnide ko fate hakkeji kam e jojjanɗe aade en e nder leydi meɗen Mauritanie
kambe ne be jaltini kayit ardinde don fedde ko docteur Buter do maître Ahmed Salou le Bouhou Boyni e der kayit mo be jaltino be manta hen lamugo dum non ko tiagal de lamugo felliti yafade kon wona chapande jeena ko fawi temedere chapande jeena ko fawi ta ko be be ganda ko sokabe ta chokli men kadi ne baye hebde ko wite ko yafa we ko no grâce présidentielle calter o e der henon be kulitana wada hen sa kambe yafa be dum do jeeno ko dabale laamu de do fedde murtenaare seraani e nyaagaade gardido jaagorde de ha hebi ko wite ko jaagorde kalfinaado den jaagorde kalfinaado ko wite ko nundal e nyaawoji leedi murteni mbele hoybinande be ganda ko sokaabe tenton e saha julde korka e saha kadi rafi corona o hay ko boyen tan be jindiri e jaagorde on don hen sifo to legal tujunin ko gotal e lede le wuro lamorgo Nouakchott hono maire mo tujunin biteedo Mohamed Lemine no Shuaib o wadi noddaru makko faade dendangal falnde mabbe de pop mairie o dum non ko besngo haldete dum don ko kambe fof yobe batta killaaji o rene saha wonde no nokku mabbe o de ne jaakadi e nokkuji burdi heewde o do sa wondube e rafi coronavirus e de do balde sakkitiide dum don be nyaagi gilaybe be ganda ko sernaabe alma mebe be yimbe mawbe wonbe ton pelle sukkabe kamerendo jamburew ko wite ko society civil kambe fof yobe daro be kirjini yimbe be tenkti woni yimbe be ganda mbawata yawde famde woni gede dum non alay sagel ben kadi pammine mbela wawde dartade rafi corona virus choftal balli e wode hen saha wonande be ganda ko fettobe fu ko koyngel Mauritanaajo bite do Bakary Ndiaye kanko non omo jogi chadele omo jogiti chadele équipe club mako mo leydi Maroc dum non ko omo hulana bom woto yowede de tawno no be mbiro do hen saha kankude ko imminoma to leydi Maroc to yenne e odon kippu artudo leydi mako tay kadi dum ko ko adi seeda tan hono uddugol alaade diwoje de ko don gandi odo hen saha laade diwoje de njaata hakkunde leydel de suwata o fuditaade kanko non o tajino biye mako tan o arti ndew arti de non laade uddi tiagal mako dum je sababu kadi no aratande o hebaani yamirore e hono club makko dum je non ben don jogima hen metere mawde no feewi en sikka so tawi woni dum renaaki ne wayo yowe goddo bom ne wayi wadede place makko computer to tiagal cuudi men to leydi Burkina Faso hono larme leydi Burkina Faso be kabri wonden wonna do goto mo be joobi fittandu mum on non ko e himbe jokitibe be ciowrata ko wat boni ankobe wonbe tonbe e der he be koliri kambe larme e leydi Burkina Faso wallondirde larme leydi Cote d'Ivoire kambe fof be dokkondiri joodi habtaade be ganda ko jogitibe wonbe tonbe kono kadi be nangi kono wana sappo e nayo e be don dum do non e be cikki be ko yibbe e wadde bone kala saha e der nokkuji di yenne e be kapto dumen ton to kerol hakkunde den don hen leydeede e ndera diwan Maghreb hande to leydi Libi le Libi jon joni be ngoni tan koy jeddi kambe beedo pelle fodondirobe ton wuro lamorgo go hono Tripoli hakkunde mo ganda ko biyeteedo Faiz Charrage gardido kala ko faate gouvernement nanoni dral ngendi e biyeteedo Khalifa Haftar mo ganda ko general kanum ni gondo e retraite be god fof ni be goddo ko kanum wasi hormade non ko haldono mbele dartinde jeylidi e saha julde taskinde julde korkande dum do wodo hen saha dum non tawde be puddi tima kadi pelbondiral gal goto fof ene jofo goddo ene wi'a ko kanum wadi nde do hen bonande wasi doftade kumpital to tiagal cuudi men gasnirten ko to leydi palestine wodo hen saha ko wayno gardido nokko to Ramallah o habri wondene mabbe ustu kala ko faati to bange ko wite ko hare kam e jokegol to bange rafi coronavirus dum do non be jertini bandiraabe kadi ne batta hakkilaji ne tawno gede kewde ne jogor uditeede gila e jeeyirde kam e nokkuji kewdi taw ko nokkuji bawdi uditeede o do ene saha ko non ne kay ko faati to bange hakkunde won gure fof ma waaw uditeede so uditaama non sikkala yimbe be ma battu yahondirde jokkondirde dum non ne nyaaga bandiraabe nde mbattata hakkillaji hay sindu udditama kam tawɓe nden to won e jokkodire ko noti bandiraɓe sela musibte ɗum ɗo tam jogon computer ndemgal pular haade men sertude garten e titonde
lamrede mourtani habrino gas e joyo wondube corona e do e nuakchot tayi no gas e tato be fof wala no gas didube fof ko rababe e der debba e gora andada lamrede mourtani wonde fede ngotagle de l'afrique e sanga mawnu de nyalawma afrique o hay findini e bodi kewde joganode kam corona tilbini fedde darninde rende hakkeji innama ADN wi kodde mum du fiya ko samu de tawno ko nyaagotino lamu ngu tan rokkiri ya faade hunde so faade ngel hoydinande bi hey gasi hala cer bandiraabe silabe musibe teddo bi yebbo be yaw habbe jomraabe tun do tam jomon pumpitele dem gal pular mi jetti mon kaddi jettoru kaltu gondon en gonirdon yo jami kisal gonemen assalamu alaikum warahmatullahi